Halumma jarra ko wano non non, wano non non. Tayyib. Ɗo ko alhaali goo. O wi, "Fataratan ya'khudhu thuluthan kamila in kana bil qismati anhu nazila." Wonde o ƴettay tataɓal timmungal si tawi sendugol ngol waɗay haa o ƴetta, o cippito e ɗum, hara o heɓata kon timmata tataɓal. Ɗum ɗo, si tawi ɓe ɓuri yeru makko laawi ɗiɗi, haray moƴƴanaamo, hara ko yeru makko laawi ɗiɗi, hara no ɓuri ɗum. Worɓe ɗiɗo, jiwo gooto, worɓe tato, jiwɓe njowo. Ɗum ɗon fof haa dow to. Ɗo ara ko ɓuri moƴƴande mo. O innay min ko tataɓal jawdi ndi mi faala. 1 million 330. Almuhim, o ƴetti ko ɓuri fayde kon, o yehi. Ko ɗum o wi, "Fataratan ya'khudhu thuluthan kamilan in kana bil qismati anhu nazila." Ɗum ɗo fof noon, honde ɗum watta? Ko ɗo, "In lam yakun hunaka dhu sihami." Ko si tawi jonge ɓe alaa. "Fagna bi idahi an istifhami." Yondinor ko mi feññin ɗo ko, wota lanndito hannde kadi. Ko mi waɗi sharhu ɗo kon, mi feññini ɗum ɗo yo yone. Ta nanngu lannditagol. Si tawi jonge ɓe alaa toon fes, ko imma tawa ko ɓe senndutugol ko ɗum ɓuri moƴƴande mo, o tawta ɓe ɓe sennda. Ma ɗum ɗon ko si tawi ɓe timma yeru makko laawi ɗiɗi. Si ɓe senndi, o lorroto, o ƴetta tataɓal jawdi ndin fow. Ɗum ɗo ko si ɓe kadi ko jaddu e akhun, e akhun e ukhtan. Jaddun e akhun ko e jelu, ko e nayi. Ukhtan ɗiɗi woni jelu, jeego. Arti ka naane ɗon, fof hay no fota. Si tawi qi ba'da dhawil furudi wal arzaqi, wo wonde goo e alhaaliiji ɗin, o anndi o janngini en ɗo alhaaliiji. Alhaali goo, o ƴettay tataɓal ko lutti kon. Tataɓal ko lutti kon, ba'da ɓaawo dhawil furudi joomiraaɓe farillaaji, wal arzaqi e arsikeeji. Ɗo arzaqi ɗo ko addira ko fii timmingol gimol ngol. Ko nani ba'da dhawil furud. Si tawi ɓe ari ɓe tawi joom farilla no ton, ko yo ɓe habbo haa joom farilla on ƴetta farilla mum on. O ƴetti geɓal makko ngal, ko lutti ɗon kon non, wonde tataɓal ɗum ɗon, ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. Wonde ko ɓe senndutugol ɗum, ɗum ɓuri mo moƴƴande. Jooni, ronidooɓe e maɓɓe ɓen, joomiraaɓe geɓe, al bintu, bintul ibni, al ummu, al jaddatu, al zawju, wa zawjatu. Ko ɓee ɗoo arata tawa e mari geɓe, no waawi no hara ɗoo ko ɓe buye maɓɓe ari, no aroya ɓe ƴetta, ɓe lanna few. Tawa jaddu e ikhwan no habbi to, lanna few. Si tawi mayɗo no acci ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ma ɓuri, no acci yumma mum, hara ko wano sonnaajo, no acci kadi moodi mum. Sonnaajo maayi acca moodi mum, acca ɓiɓɓe mum rewɓe ɗiɗo ma ɓuri, acca yumma mum, acca soro mum, acca neene gooto baaba gootooɓe. Ino ɗen soro neene gooto baaba gootooɓe habbo. Jooni o masala ɗo ko 12 daroyto. Ɓay yumma on no jogii jeego, moodibbo on no jogii nayaɓal, yumma no jogii jeegaɓal, ɓay ɓiɗɗo no woodi. Moodibbo on no jogii nayaɓal, ɓay ɓiɗɗo no woodi. Nayaɓal e jeegaɓal, ko tawaafu woni hakkunde muɗum, ƴetten feccere oya, multiplier e oya. So en ƴetti nayi, en fecci e hakkunde, ko ɗiɗi wonata, so en multiplier e jeego, ko 12 wonata. Ko noon, so en ƴetti jeego, en fecci e hakkunde, ko tati wonata, tati si multiplier ama e nayi, ko 12 wonata. Jooni, en anndi jawdi ndi feccama pecce 12. Ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen ɗiɗo no jogii tataɓe ɗiɗi. Tataɓe ɗiɗi, 12 ko jeetati. So tataɓal ngal ko nayi, nayi laawi ɗiɗi ko jeetati. Moodi makko no jogii nayaɓal. Nayaɓal 12 ko tati. Tati si wattaama e jeetati, woni 11. Yumma makko no jogii jeegaɓal. Jeegaɓal 12 ko ɗiɗi. Ɗiɗi si wattama e 11, woni 13. Ay hay ɗon, hay kamɓe lellaniɓe. Jaddu e ikhwa en no habbito. Hi, ko on no wayi? He, ɗo lutta goɗɗum nani. O faɗata. Nafridu lahu sudusan. Fata'ulu mas'ala ila 15. Ko be kankadi inne joni, kankadi mo jogi geɓal, jeegaɓal. Ko ɗum wara yeeso, wa taratan ya'khudhu sudusal mali, wa laysa anhu nazilan bi hali. Be o heɓa ngal jeegaɓal ɗon, ɓeyda awlu on, ɓeydo. Joni o le wagol awlu 13, woni e awlu 15. Puisque kanko so ƴetti jeegaɓal, jeegaɓal 12 ko ɗiɗi. Ɗiɗi wattama e 13, woni 15. Ikhwa en kamɓe ɓe wulla ɓe yaha. Wonde luttay jeegaɓal pet. Tawi aren taw luttay won, lutta feccere jeegaɓal. Hara timma jeegaɓal, feccere nden. Si tawi sonnaajo maayi, acci ɓiɓɓe mum jiwɓe ɗiɗo. Hein? Acci moodi mum. Acca soro e nene gotoɓe. O masala ɗo ko 12 daroyto, puisque jiwɓe makko ɓe ɗiɗo ko tata ɓe ɗiɗi mari. Makhraj tata ɓe ɗiɗi ko tati. Moodi makko ko nayaɓal mari. Makhraj nayaɓal ko nayi. Nayi e tati ko tabayun hakkunde muɗum. Oɗa tati on multiplié e nder nayi, 3 fois 4, 12. Joni noon tata ɓe ɗiɗi 12, en wi ko jeetati. Nayaɓal 12 ko tati. Tati e jeetati, 11. Lutti jelu, gootum. Gootum 12 ko feccere jeegaɓal. Ah, joni soro on e siɓɓe ɓen no jooɗi to no habbi joni ko lutti ko nisfu sudus, feccere jeegaɓal. En ɗo joni ko soro on woni e addanede. Kono na ngal feccere jeegaɓal jonete. En waɗanay mo jeegaɓal waɗa awlu. Joni inen kankadi ko jeegaɓal o hendoto, jeegaɓal 12 ko ɗiɗi. Ɗiɗi si wattama e 11 wona 13. Alat ila 13. Tayyib. Ko nafs, ko non kadi on ɗon masala tigi. Si tawi no hara, goɗɗo maayi, woni gorko, woni debbo, o acci ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ma no ɓuri, o acci yumma makko. Ɗon kadi ko feccere jeegaɓal. Ko waɗi? Masalan, ko jeego o woni. La afan, ɗon ko jeegaɓal. Ɗon ko jeegaɓal. Woni no ara joni, hara ko jeegaɓal. Hara ko jeegaɓal pet lutti. Ɓura jasa. Hara ɓura jasa. Honno ɗum wonirta? Neɗɗo maaya, acca ɓiɓɓe makko rewɓe ɗiɗo. Ma ɓuri, acca yumma makko. Yumma makko jelu ƴettata ko jeegaɓal. Ɓiɓɓe makko ɓen, rewɓe ɓen ko jelu ƴettata tata ɓe ɗiɗi. Joni, lasli masala on ko tati e jeego, ko tadakhulun hakkunde muɗum. Ƴetten aduna njano on wona jeego. Jeegaɓal jeego ko jelu? Ko gootum. Tata ɓe ɗiɗi, jeego ko jelu? Ko nayi. Nayi e gootum si hawtitama, woni jowi. Lutti yon ɗum? Gootum, kun gootum ɗon ko jeegaɓal ka. Kun ɗon soro on ƴetta kun ɗon o yaha. Ɗiɗo alhaaliji tati non, siɓɓe may ɗon heɓata. Si ko jeegaɓal pet lutti, ko soro on ƴettante. Si ko feccere jeegaɓal, o timminane ɗon jeegaɓal. Si luttaali hay fus, o farlane jeegaɓal waɗa awlu. Joni noon no gasa hara woodaaɓe ɓen, hara si ɓe ƴetti buy luttay. Ma no waawi joni hara ko lutta kon ko feccere, juste. Si goɗɗo maayi joni, acci ɓiɗɗo mum debbo. O acca soro makko e siɓɓe makko ɓen. Ɓiɗɗo makko debbo on ko jelu ƴettata? Ko feccere. Masalan, wiyen jooni ko 6 millions o acci. Ɓiɗɗo makko debbo on ƴetta feccere, ɗum ɗon ko jelu? 3 millions. Kon ko lutti ɗon, ko ɗum wiyetee baaqi, ko lutti kon. Jooni ndaarete soro on e ɓe siɓɓe, si tawi siɓɓe ɓen ɓe timma, si tawi siɓɓe ɓen ko yeru makko, ko yeru makko, yeru makko laawi ɗiɗi, hara ɗon no fotana mo ƴettugol tataɓal ko ko lutti ɗon, maa ɗum ɓe senndodugol, maa o ƴettugol jeegaɓal jawdi ndin fow. Sudusul maali, wa sulusul baaqi, wal muqasama, ɗiɗo tati no fota. Jooni ko 6 millions. Oya ƴetti 3 millions, lutti 3 millions. Tataɓal 3 millions ko jelu? Ko 1 million. Tayyib. Si tawi ko ɓe ɗiɗo wattike e soro on, ɓe woni ɓe tato, ko yo ɓe sendu, ɓe fota. Ko jelu mo ɓe heɓata? 1 million. Tayyib. O 6 millions, jeegaɓal makko ko jelu? Ko 1 million. Inon alhaaliji ɗin ɓuri mo laawi ɗiɗi. Ko no ɓuri moƴƴande mo ɗon? Ko imma jeegaɓal, ɗon jeegaɓal jawdi ndin fow e tataɓal ko lutti kon no fota. Ko ɗin ɗon samori kadi ɓuri e ɓe sendugol. Yoni ko jadd e salasa ikhwa. E bint. Bint on ƴetti feccere nde. Ɓuri moƴƴande jaddu on ɗo, ko inna jonnan tataɓal ko lutti kon. Ma o inna, hey, jawdi ndin fow yo ndi fecce pecce jeego mi hendo gokku. Ndi fecce go pecce jeego hendo gokku, e o ƴettugol tataɓal ko lutti kon, no fotana mo ter. Kono ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande mo e ndi o wi'ugol o sendida e maɓɓe. Parce que jooni ko 3 millions lutti, jooni ko siɓɓe mayɗon ko ɓe tato, tawti soro on woni ɓe nayo, 3 millions sendanaama yimɓe nayo, mo ɓe heɓata 1 million. Si ko tataɓal ko luttuno kon o ƴettuno, hentono 1 million. Si tawi noon hara kadi siɓɓe ɓen ko gooto pet, jooni ko ɓiɗɗo debbo mayɗo on e soro makko e neene gooto, baaba gooto makko, gorko gooto. Ahaa, ɗo ko ɓuri moƴƴande mo, ko ɓe sendodugol ngol, ɗum ɓuri moƴƴande mo ƴettugol jeegaɓal jawdi, ɗum ɓuri moƴƴande mo ƴettugol tataɓal ko lutti kon. Ka. Ɓay jooni si ɓe sendu on 3 millions ɗon, mo ɓe ko 1 million 500. Si ko jiwo nun kadi, andi ko ɗon ɓurno moƴƴande kadi, ɗon ara o ƴetta e 2 millions, jiwo on ƴetta 1 million. No ɓuri o wiigo jooni, awa jooni nan tataɓal ko lutti kon, ɓe na tataɓal ko lutti kon 1 million, jiwo on ƴetta 2 millions. Jaɓata ɗum few. He. Allahu akbar. Ko ɗum o wi, wa taratan ya'khudhu sulusal baqi ba'da dhawil furudi wal arzaqi. Hadha idha ma kanat al muqasama tanqusuhu an dhaka bil muzahama. Ko hondo ƴettata tataɓal ko lutti kon? Ko si tawi sendudugol e maɓɓe ɗuytanay mo tataɓal ngal, tataɓal ko lutti kon. Sabu ɓiƴondiral ngal, sabu ɓe ɗuuɗugol ngol. Alhaali sakkitiiɗo on, o wi, wa taratan ya'khudhu sudusal mali wa laysa anhu nazilan bi hali. Wonde o ƴettay jeegaɓal jawdi ndin fow, kono non o cippataako e ɗum ɗon dey, ɗon ɗuytataako fes, ko ɓe o ƴetta jeegaɓal. Taban ko ɗuytorta, ko si awlu waɗi. No wiɗen non jooni, si tawi ko feccere jeegaɓal lutti, andi o wi'ante jeegaɓal ka innde. Kono na jeegaɓal timmungal o hendoto, puisque woni awlu ko ñomitaa ɗum. Itti e sikki si tawi luttaali hay fus, o farlana jeegaɓal. Jooni waɗe misal ko ɗon ɓurata yaawude faamaade. Jooni hino ko 6 millions woni ko accaa. Mayɗo on hino acci banndiraaɓe ɗiɗo rewɓe. Himo acci moodi makko. Himo acci yumma makko. Wiɗen o 6 millions, yo sende pecce 12. So sendama pecce 12, jiwɓe makko ɓen ƴettay ɗon pecce jeetati. 6 millions sendama pecce 12, aray peccum be ko 500 000. Maana haray ɗon pecce jeetati ɗen ko hawrata ko 400 000. 4 millions kam, pardon. 4 millions. Yumma makko yo ƴettu ɗon peccoy ɗiɗi, ɗum ko 1 million. E moodi makko ƴetta ɗon pecce tati, ɗum ko 1 million 500. Kono haray ɓurtoyi, ɗum fof yaltata ɗon. Puisque jooni wonoyi pecce 13. E 6 millions divisé par 12, ko yaltata ɗon kon, 500 000, si tawi divisé par 13, na ɗum yaltata. Yalta, tawi par 13, haray no gasa ko 400 e goɗɗum mille yaltata. Jooni haray heɓaynoɓe 4 millions ɓen ko 3 millions e seeɗa heɓata. Heɓaynoɓe 2 millions ɓen ko 1 million telen 800 ma 1 million 700. Ɗuytindira noon haa anndi hay ɗon ɗuytanike ɓe. Watteno jooni jaddu on inne kan kadi yo waɗane jeegaɓal. Jooni ƴette téléphone ji ɗin. Bon, jooni on 6 millions divisé par 15 jooni. Au lieu 12, yalta ɗon 500 000 divisé par 15. Hein? 400 000. Anndi jooni? Jooni ko 400 000 fois 2. Kanko o hen ɗo 800. Ko noon yumma may ɗon kadi 400 fois 2. O hen ɗo 800. Ɓay kamɓe ɗon ko sudu mari. Bon, on 400 fois 3 fii moodi makko, 400 fois 3, 1 million 200. Kandi ko kanko ko duwano ko 3 millions non. Kono ɗuytike jooni ko 1 million 200 woni hendaade. Jooni jiwɓe ɓen, on 400 fois 8. 4 fois 8, 1 million 600 ka. 1, 4, hein? 3 millions 200. Voilà, 3 millions 200. Andi mo be ɗuytanike ɗum seeɗa. Ko ɗum wiyetee awlu. En janngo e awlu on yeeso, inchallah. Kono na yo faɗo. Ani o heɓugol ɗon 800 000, no ɓuri o ronkugol heɓugol few. Kono jooni siɓɓe ɓen ɗo e ɗi alhaaliji ɗo tatino. Si ko jeegaɓal pet lutti, ko soro on jeyngal. Si no manki ɗon, o timmintinnane. Si ko feccere manki, o timminane feccere. Si lanni fes, o farlane jeegaɓal. Waɗa awlu. En faami ɗo? Ko ɗum wa taratan yahudu sudusal mali, wa laysa anhu nazilan bi hali. O indi ɗo, wa huwa ma al inathi inda al qasmi, mithlu akhin fi sahmihi wal hukmi. Kanko soro on, si tawi ko bandiraaɓe rewɓe o ardi e muɗum, sino sendideede, himo wayi wano siɗɗo on non. Ka lizzakari mithlu hazzil unsayayni, ko ɗum o faala en wiide ɗo. Fi sahmi, ka geɓal makko, haray debbo on ƴettay, o ƴettay duubul ko debbo on ƴettata kon. Wano si tawi ko siɗɗo non, bi maana jooni, jaddun wa ukhtun. Goɗɗo maayi, o acci jaddu e ukhtu. Honno ɓe sendirta? Li dhakari mithlu hazzil unsayayni, jawdi ko pecce jel sendete? Hein? Pecce tati. Pecce, jaddun wa ukhtun. Pecce tati. Li dhakari mithlu hazzil unsayayni. Jaddu on ƴetta ɗiɗi, ukhtu on ƴetta gooto. Si ko akhun wa ukhtun. Hein? Nafsu shay. Ko ɗum o wi ɗo, wa huwa ma al inathi inda al qasmi, mithlu akhin fi sahmi wal hukmi. Ɗum no woni ko kanko tun ardi e bandiraaɓe rewɓe ɓen, woni o ar o taw bandiraaɓe rewɓe e bandiraaɓe worɓe no woodi. So o naati okkitike maɓɓe tun, haray kanka ɗo kontama e akh mayɗo on. Si tawi jooni ko jaddu, wa akhun, wa ukhtun, ko hono ko jawdi ko pecce jel sendete? Hein? Pecce jowi. Jaddu on ƴetta ɗiɗi, akhun ƴetta ɗiɗi, ukhtun ƴetta gootum. Si tawi noon ko akhun, akhun, ukhtun. Pecce jowi. Ay ko ɗum o wi ko gootum. Woni ko kanko tun ari tawi rewɓe tun. Woni o ar o tawi rewɓe ɓen no wondi kadi e worɓe siɓɓe maɓɓe, ñaawore nden ko wootere. En faami ɗum? Kono o ittintini ɗo no woodi ka tawata jaddu on e akh no sertoya nokku goo. O wi, "Illa ma al ummi fala yahjibuha bal thuluthul mali laha yashabuha. Wi jaddu e akh no serta e o mas'ala ɗo. On andi si goɗɗo maayi joni o acci akhawani e ummu. Ummu on ko jelu ƴettata? Sudusu ka. So o maayi non o acci jaddun wa akhun. Hein? O acci jaddun wa akhun. E ummu. Jadd, akh, ummu. Ko jelu mon ƴettata? Hein? Jelu. A ummu joni ko on neɗɗo maaya, o acca ummu, yumma makko, o acca jaddu makko, o acca akh shaqiq. Ummu on ko jelu ƴettata? Hein? Tataɓal. Wala, andiɗa, si neɗɗo maayi acci yumma mum, acci nene goto, baba goto, mum ɗiɗo. Yumma makko ko jelu ƴettata? Jeegaɓal. So maayi o acci yumma makko, o acci nene goto, baba goto, goto, o acci soro makko. Tataɓa, andi ɗo soro on e nene goto, baba goto on wonani ñawore wotere. Ko ɗum o wi, illa, ko ni, wa huwa ma al inathi inda al qasmi, mislu akhin fi sahmi wal hukmi, illa ma al ummi, fala yahjubuha. Kama yahjubuha al akh. Al akh yahjubu al um idha ijtama'u min al thuluth ila sudus. Lakin al jadd la. Bal thuluthul mali laha yashabuha. O wi ɗo, "Wahsib banil abi ladal a'dadi." Wahsub kontu banil abi, ɓiɓɓe baaba. Mana baaba gotoɓe. Ladal a'dadi, sanga limata, sa limde siɓɓe ɓen. Joni goɗɗo maaya, o acca soro makko. O acca siɗɗo makko, nene goto, baaba goto. O acca gorko, o acca kadi siɗɗo makko, baaba goto, gorko. Siɗa limude joni ikhwa. Wona nene goto, baaba goto ɗum ƴettata. A ƴettay kadi baaba goto, on wattida inna joni ko jaddu wa akhawani. Ko ɗo wiyete mu'adda, masatu mu'adda. Joni ɓe kontete wonde ko jaddu on no sendude e siɓɓe ɗiɗo mayɗo on. Fi kala ɓa ko ɓe nene goto, baaba goto, ɗa ko oɗa ko ɓe baaba goto. Kanko e mayɗo on ko ɓe baaba goto tun. Ɓe waɗa jawdi ndin pecce tati fotayɗe. Ɗon jaddu on, si mo faala ɓe senda, si mo faala o ƴetta tabal jawdi ndin, ko ɓurani mo o. O ƴetta goto ngo yaha. Joni noon, baaba goto on ƴetta kañum kadi gokkun. Nene goto, baaba goto ƴetta gokkun. Ka nene goto, baaba goto on tawi soro o muutike, o wiya baaba goto on ari ɗo. Addi ɗo. O jaɓita. O inna min ko mi addirno ma ko fi lorrugol o kiikalaajo. Ɓay noon kiikalaajo yehi, ko min ko mi nene goto, baaba goto mayɗo, mi wirnete. O jatta. O wi kanu ka limugol, o ya naɓoray mo. Kono wiyete mo adda, o ƴettay mo, o piira mawɗo on, o ɗuytira geɓal mawɗo on. Si mawɗo on hendike geɓal mum nga yahi, o yilto noon, o jatta geɓal baaba goto on. On sen faala wi inne al akh li abin, sa faala wi'a waladul abi, ko gotum. Wano wiɗo noon, sa faala a wi'ay al akh li ummin, sa faala a wi'ay waladul ummi. Ma ibnul ummi. Si wiyama tun ibnul ummi, ma waladul ummi, haray ko akhun li ummin aw ukhtun li ummi. Fa innama ibnul abi aw akh, aw waladul abi, haray ko akhun li abin, wonande mayɗo on. O wi noon, "Warfud banil ummi ladal ajdadi." O wi nene gotoɓe mayɗo on, ɓen ɗon waɗɓe rafdu, pottinɓe, saloɓe fes, si tawi soriraɓe ari. Mana oɗo en jangino wonde al akh li um, no woodi himo hertori wirnegol pottine raɗe, soro raɗotomo, ɓiɗɗo debbo raɗotomo, ɓiɗɗo debbo ɓe ɓiɗɗo gorko raɗotomo. En jangino ɗum ɓaawo. Hein? Ko winto, "Wa yafdulu ibnul ummi bil isqati bil binti fafhamu ala ihtiyati." Tayyib. O wi noon, "Wahkum ala al ikhwati ba'da al addi hukmaka fihim inda faqdil jaddi." Andi jooni o wino ya limu. Ya wattor baaba gootoɓe mayɗo on, nder a lima siɓɓe ɓen. A wattiɓe. A sendidi hakkunde maɓɓe e soro on. Soro on ƴetti geɓal mum ngu yahi. Jooni lutti siɓɓe ɓen tun, honno gerdata? O wi ñaawu non jooni hakkunde maɓɓe, ɓaawo waɗaama addu, limaama ɓeeɗa ɓe bakondiri, ɓe ɓiƴi mawɗo on, ɓe ɗuytanimo, lutti kamɓe tun. Ñaawu hakkunde maɓɓe, hukmaka fihim inda faqdil jaddi. No ñaawirta no hara ko kamɓe tun arno, hara soro ala. Ɗen anndi jooni goɗɗo maayi, acci neene gooto, baaba gooto mum gorko. O acci baaba gooto makko kadi gorko. Ha, ɗo soro ala. Kono no ñaawirta hakkunde maɓɓe? Hombo hen to jawdi ndin? Eh? Neene gooto, baaba gooto. O wiɗa kadi ko noon geddata. Jooni, ɓe ari, a limidi ɓe. Jooni, awa ko dow ko siɓɓe ɗiɗo woodi. Soro ko siɓɓe ɗiɗo woodi. Worɓe. Awa gasi. Ɗo no fota si min sendu, e si tawi mi hendi tataɓal. Jooni yo men sendu, sendane men ɗon. Awa ko pecce tati. Hino ko mon kon ɗo, ko 3 millions, hino 1 million mon on ɗo. E, alibarka, on jarama. Eyi, ala ko wawi koy, mo andi koy. Mo andi o yahay ɗon tun, o yaha jatta. Ko baaba gooto on mari ko. Kono so yahi, an ko a woni juge jo on, a woni e ñaawude. Inna ha, ɗo non, oɗo e mayɗon ko ɓe nene gooto, baaba gooto, ko o gorko. Oɗo ko ɓe baaba gooto tun, ko o gorko kadi. Jooni non, nene gooto, baaba gooto, wirnay baaba gooto. Jooni haray, jooni o 2 millions luttuɗo ɗo, an nene gooto, baaba gooto, ihi, yaw. O andi o wi non ton, "Wal akhu wal ummu li ummin wa abin awla min al mudli bi shatri nasabi." O kan al akhu wal ammu li ummin wa abin awla min al mudli bi shatri nasabi. Ko ɗum o wino en ɓaawo to ka. O wi ammu shaqiq e akhi shaqiq awla min al ammi li abin wal akhi li abin. En faami ɗo ka, ɗum so masdar muadda. Jooni noon, si ɗo ko honde ɓe nene gooto, baaba gooto ɓe wallitorta baaba gooto ɓen e hoore soro on? Ko si tawi ɓe yonaali duubul ɗiɗi soro on. Si ɓe yoni duubul ɗiɗi, hande kadi ɓeya ari wo ara o fof ko gootum. Si ɓe ɗuuɗi tun, soro on inna, "He, gara tuwa, jooni min jo nenan tataɓal ngal mi yaha." A, ko ɓe ɗuuɗi ko nafata e hunde. Ko honde, ko si tawi jooni, masalan, ko hum aqallu min mislayhi. Jooni enen akh e jadd. Akh shaqiq e jadd. Ɗo himo haton jini e ikhwa li abin fi yo ɓe timmitoy mislayhi. Ukhtun shaqiqatun. Ma ukhtani shaqiqatani ma al jadd. Hiɓe hato jini ɓe baaba gooto ɓe ara ɓeydo. Kono jooni innen salasa ikhwa ashiqqa, khamsa ikhwa li abin e jadd. Ɓe aroyi ɓe ɗuuɗay tun, jaddu inna awa, jooni min jooni nan tataɓal jawdi ndin. O hendo tataɓal jawdi ndin. Jooni, ɓeya ko lutti kon hay ɓe naftaɓe, nafataɓe hay hunde. En faami ka? Tayyib. Ɗo no haton jinoyi, leere o muutike, mi annda so en waɗoyay ɗum ɗo talkhis. E darsu men aroowo. Kamo adda ɗo, so ndaaroyi ka sharhu, mo addi ɗo jooni ko honde tawata, neene gooto, baaba gooto ɓen no hatonjini e baaba gooto ɓen, yo ɓe uddan ɓe yolnde, ɓe wallito. Fii ɗum fof ko ɓe complitu e yeru ɓe duubul ɗiɗi, ma, e duubul ɗiɗi, yeru ɗiɗi, e jaddu on. Puisque si feƴƴo yeeso ton haray alaa ko nafata. Jooni, ukhtu gooto, himo hatonjini e ko ɗon buy, o heɓay ɗon buy ko wallitoo mo, o jattoya, ukhtaani kan. Puisque si ko ukhtu gooto, ɓe yaronay. Si ko ukhtu gooto, haray ikhwa li abin, ɓe ronay. Kono si ko ukhtaani, hiɓe hatonjini e heɓugol akh gooto wallitoo ɓe. Jooni wona ko ukhtaani e akh li abin. Jooni e jaddu on wonay jooni ko konti ko ɓe tato. So ukhtaani ko konti gooto, e akh li abin e jaddu. Jawdi ndi sende pecce tati, jaddu on hendo ɗon gootum. Ko lutti kon, ukhtaani ƴetti peccun goo, akh li abin ƴetti peccun goo. Si jaddu on yahi tun, ɓeeɗa ukhtaani ɓe jatta e juuɗe akh li abin on. No jogii suwaruuji bus, no ɗuuɗi. Ko haanoɗen, yani, ko suwaruuji la tanhasir, no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ko haanoɗen anndugol ɗo, ko wonde no newnaa, no newnaa, no newnaa yo ikhwa li abin. Ikhwa ashiqqa, si ɓe tawoyi hiɓe manki fii duubulgol jaddu on laawi ɗiɗi, ka ɓe nokkoya e baaba gooto ɓen, ɓe ara ɓe baka e maɓɓe ɗuɗɗingol limoore nden haa sende geɓal ko baaba gooto ɓen hendi kon, ɓe jatta ngal. En faami ɗum ka? Ɗum ɗon ko honde nafata ɓe? Ko si tawi ɓe, kamɓe hoore maɓɓe ɓe ɓuraali yeru ɗiɗi soro on. Si tawi ɓe ɓuri ɗum, haray hannde kadi ko ɓe arata e ko ɓe ronkata arata no fota ter. Puisque ɓe aray tun, o impose o inna jooni, min jooni na tataɓal ngal. En faami ɗum ɗon? Tayyib, khalas, jooni, si on ndaaroyi ka sharhu ɗo, wonande muutiɓɓe ɓe yi'oyay ɗo, wa sudusu an yastawiya lahu thuluthul baqi wa sudusul mali wa yakuna ahadda lahu min al muqasama ka zawjin wa jaddin wa salasa ikhwa li ummin. As-sabi mo addi ɗo, alhaaliiji ka tawata o ari, o ardi e noone gooto e siɓɓe ɓen, kono jon geɓe no ton. Wonde luttay ko ɓuri feccere jawdi. Masalan, jooni no wawi hara ɓe ara jaddu e ikhwa, ɓe ara ɓe tawa ko ummu tun woodi. Tawi ikhwa ɓe yoni ɗiɗo, ummu ara ko sudus, jeegaɓal tun. Jooni e nder, mbiyen ko 6 millions, oya ƴetta 1 million, yumma on, 5 millions luttana jaddu e ikhwa. Ɗo ko yo ndaar si ɓe yoni pecce makko e ɓe duubuli mo laawi ɗiɗi. Hara no fotana mo, ɓe tataɓal ko lutti kon, e ɓe senndugol. Si tawi ɓe manki ɗum, haray ko ɓe senndugol ɓuri moƴƴande mo. Si ɓe ɓuri ɗum fes, haray ko imma ko jeegaɓal ɓurta mo moƴƴande, maa ko tataɓal ko lutti ko ɓurta mo moƴƴande. Ko lutti ko, inchallah, en waɗoyay ka tableau, puisque waɗoto on ko muutike ɗo. En waɗoyay sharh ɗum ɗo, waɗen honno wiyete, jumla, mujmal, ko hon suwaruuji no ɓe arta non, hara ko kamɓe tun ɓe arda e joomiraaɓe geɓe, e si ɓe arda e joomiraaɓe geɓe, ko honde tawata ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴande mo, maa ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴande. Darɗen waɗo, inchallah, en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hawru en e sawaba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin. Yashabuha, o wonda e mum, sahab. O wonda, o yaada e mum. Bal thuluthul mali laha yashabuha. Accu tataɓal jawdi ndin woodani neene on, o yaada e mum. Yashabu, sahib, sahiba, O ƴetta ɗum, o yaada e muɗum. Si tawi jooni en wii goɗɗo maayi, acci yumma mum, acci neene gooto, baaba gooto muɗum, acci soro mum. Ɗo yumma makko ƴetta e tataɓal jawdi ni yaada e mum. Yashabuha. On faami ɗum? Tawi. Goɗɗo lanndi ɗo, wo si tawi soɓe memi goɗɗo ka ɓanndu makko, maa ka conci makko, tawa o anndaali. O juulida e ɗum ɗon waktuuji ɗin joyi non, fana alansara futuro geeƴe subaka. Tun o yiya soɓe o. Jaka o dolokka mo mi wonno e juuldude ma tuuba man, jaka soɓe no e mum nu. Ma e ɓanndu makko nun, parti goo ka ɓanndu makko. Haray ko ɗum fawi mo? Hay huunde. Si tawi on tigi annda o juulde e soɓe, juulde makko nden no selli. Kono wasi ɓe innay ko yajibu izalatuha ma'a dhikri wal qudrati. Haray no waɗɗi ittugol soɓe on, si on tigi no anndi, himo taagana kadi ittugol. Maanaa ko ittirtee kon no woodi. Si? Kono maanaa hay si mo annduno soɓe on, o mo anndi o doloke ɗo, boobo no lewni e makko. O inna jooni ko haa mi yaha ka suudu mi itta mo. Tuma o eggita noon, o juulida e makko toon haa o anndi, jaka mi ɓortaaki o, mi change mo pellet le o. Boobo no lewnuno e makko. Ko gooto. Haray juulde no selli. Ɓe wi mo naati ka juulirde tun, ado o habbirde fii ruƴƴugol, sallijo on fuɗɗi noddinde. Ko honno watta? Yo jokku ruƴƴugol makko, yo fuɗɗo ruƴƴugol ngol, kaa yo ñembi sallijo on? Si tawi dewe ardi ɗe ɗiɗi, o wiyano en cours. Wonɗo e en cours on, ko on jogii priorité. Yo sallijo on fuɗɗike noddinde, ado o habbirde. Ɗen, ɗum ɗon jogi, haray jokkutugol sallijo on jogii priorité. Haray ko jokkude sallijo on haa sallijo on gayna, o du'a on tuma ɗon o naafa. Si tawi no heƴa naafugol, si heƴata naafugol, si o gayni tun o darni, lanni fukkike e makko, haray tahiyatul masjid on. So o ari noon tawi salli alaa, o ari o hewti salli fuɗɗaaki tawa noddinde, o habbiri, halas, o naati ka julde, salli fuɗɗike noddinde, ɗo halas, ɗo kadi haray ko julde nden woni en cours. Haray ɗon kadi na yo wi o taƴa julde nden, o jokkita sallijo on, ma o naɓiday juulugol ngol e jokkutugol sallijo on, ñentingol mo. Naam. Ɓe wi ɗo mo waawano hoorugol rowani, o ñawlike. Haa jooni noon, anngal mbawdi no jokki mo. Te ndu ɗo kadi faandike. Ko honno watta? Ko yo habbo, si Allah ndikkinii mo hakkunde ɗo e ndu ɗo arde, yo Allah ndikkin mo. O hoora ndu. Si tawi o ndikkaali, o ñawlo, o watta e mayru. Wi'uɗen ko mo tanƴinaaki ndikkugol few. Wi'aama oo ɗo wonata ñande gotaa mo waawi hoorude. Oo ɗo ko yo ettu. Kono kala wi'aaɗo tanƴinaaɗo ñande goo haray mo waawi hoorude, ko yo ñawlo haa ñande o waawa e hoorude o, o yoɓa. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Mo tawi e mooɗon no nawni. O wi'aali e nder ndi hitaande nden. O wi tonti no nawni. Ko yo taƴu ɗum ɗon, fewndo ka o nawni ɗon, o yoɓa ñalaaɗe goo. Wi'aali nde hitaande ɗo ko noon e suumaye tawtoy. Ko fannin himo tanƴini ndikkoygol o waawa yoɓude. Ko ɗi aggondiri, ko ɗi ɗuuɗi wo. Ko yo aggindirɗi ɗo. Allah ndikkinoyi mo, o yoɓira gokkun gokkun haa ñande gasi o. شخص وكل آخر بالفلوس سرا ومات الموكل. Wa maza yajibu alal muwakkal? Oɗo lanndal ngal no manki seeɗa waggol sharh. Wo ko neɗɗo halfina goɗɗo buuɗi. Maana wakkala no gasa, kanko ko faandi ko halfingol, no wiyete no halfingol. Kono ɗum na halfingol wiyete, ko wadi'a. Ko wakkala ko wiigol, ihin ƴettu ɗum ɗo, waɗanaa mi huunde kaari. Si en ƴettiren ɗiɗi ɗi non, o ƴetta buuɗi jooni, o jonna mo, yahu soodanaa mi huunde kaari, ɗi mbuuɗi. Ɗo ko tawkil, wakkala. Jooni non on jonnaaɗo mbuuɗi yo soodoy goɗɗum, jonnuɗo mo on maaya. Ton jooni ko gunndo hakkunde maɓɓe, ɓe wonnaali hay gooto. Jonnuɗo mo on maaya, jooni kanko jonnaaɗo on, honno watta? Ko honno waɗɗii mo? Ko artigol ɗi jonnita, si o soodoyaali, hari o soodoyaali, ko yo artu ɗi o jonnita ronooɓe ɓen. A, o musiɗɗo mooɗon dey no jonnoomi ɗo mbuuɗi, halfini mi yo mi waɗɗi huunde kaari, kono hari mi waɗaali. Si hari o waɗii nde, o soodoyi, ko yo yeeto ɓe, ha, oo ɗo musiɗɗo mooɗon faatiri ɗo, hari mo jonnunoomi ɗo mbuuɗi, a saba kadi mi soodan mo terrain ma, mi soodanoo mo oto ma, mi soodanoo mo conci ma, paɗe ma, téléphone, mi soodi hari. Ado mi yeetaade mo, mi arda mi yeetoo mo, mi ari mi tawi o maayi. Ma mi yeetno mo kono hari o henndaaki e hino. Kono waɗɗii mo. Ɗum ɗo ko ka tawkiil no windi ɗon wakkala. Si tawi ko kalifu, e hino ɗi mbuuɗi ɗo, kalifu, mi halfiniima. Tawa ɗon kalifu, mi halfiniima, ɗon ko mbuuɗi ko mi halfin ma kon kanji tigi jonnitataami. Hay na ya sensuɗi. Si naara ko mi yamir ma. Kala ko halfinaɗaa kalifu na ya memminir no woniri no. Na ya duncitor kadi. Si na hara ko e duŋayee halfinɗo ma on. Ɗo jooni si goɗɗo halfini goɗɗo mbuuɗi, o maayi, ko halfinɗo on maayi, kanko halfinaaɗo on o maayaali. Haray ko yo ƴettu mbuuɗi ɗin o jonnita musiɓɓe, gasayɓe ronude ɓen, jooni iwti wonde e jawdi oya. Jooni wonti jawdi ronoyɓe ɓen, ronooɓe ɓen. Fii kala ko gunndoo ko hakkunde maɓɓe ɗon, eɗo ko sirran, ko gunndoo, kono Alla no ɗon goy, Alla no tawa e mo anndi, malaa'ikaaɓe ɓen kadi no tawa. Ko yo on tigi arti ko ɗum waɗɗii mo, o jonnita hoolaare nden, o timmina nde, wa billahi tawfiq. Na? Neɗɗo nawni, o hatonjini e jawdi, o halfini siɗɗo makko yeeyugol leydi ndin. On halfinaaɗo ƴetti kaydiiji leydi ndin, jonni annduɓe fii mum, ɓe yehi ka hôpital ga, ɓe tawi leydi ndi woni normal. Naa ko ƴetta, ko soodaa, ko no laaɓi. Ɓen ɗon kañ kadi, jonnanooɗo tigi ɓay tawi no laaɓi, o ɗaɓɓi ɗimmoyde makko, ɓe soodi leydi ndi, ɓe hatonjini. Jooni noon laamu ƴewtiroy ɓaawo, ari tawi leydi ndi ko ɓuri e ɗuuɗude ko jatte juuɗe makko. Ɓe yiltitani jonnunooɗo ɓe kaydi ɗum, ɓe portani mo plainte. O lanndi noon jooni o to reedu ha, kono o lanndi si tawi no mari haqqe ɓen sooduɓe nder leydi ndi o halfinanoo, o jonni ɓe, ɓe ɗaɓɓi haa laaɓi ɓe soodi. Fahin no mankani mi seeɗa. Jooni o halfin ɓe yo ɓe yeeyan mo. Kanko o halfin, o jonni ɓe, kanko o halfin, o halfin ɓen ɗo yo ɓe ndaaran mo kaydi ɗin ka hôpital, ɓay ɓe taaki toon. Ɓay noon ɓe tawi no laaɓi, ɓe soodi kamɓe tigi leydi. Kamɓe jonnanooɓe yo ndaaru seyla leydi no laaɓi fii allaari muɗum, haande kamɓe ɓe naata e problème, kamɓe halfinaaɓe. Jooni noon ɓe soodi haa ɓe gayni laamu, aroy taƴi. Leydi ndin ɗuuɗi buy, yeeyti. Jooni noon ɓe yiltitani jonnooɓe ɓe kaydi ɓe haa ɓe soodi e juuɗe mum. Ɓe portani mo plainte. Ko ñaawore wonde kadi e dogude fewndo ɗo, fewndiinde, ko goɗɗo o ƴetta kaydiiji makko, o jonna woɓɓe, o inna ndaara neelan, yahe ka abita ndaara noon mi si tawi ndii ɗo leydi no laaɓi. Ɗii kaydiiji ɗo, si ka telen ka abita, si problème alaa toon. Ɓe ƴetta kaydiiji ɗin, ɓe yaha ka abita, ɓe ndaara, ɓe tawa no laaɓi poy, ɓe tawa problème alaa. Jooni noon ko wonnoɗo yeeyude. Kono jooni o tawi o ɗo o yeeyu, yo eto taw o annda si no laaɓi. No gasa kan kadi ko goɗɗo goo yeeyunoo mo. Ɓe yahno ɓe tawa kaydiiji ɗin ka abita, ɓe tawa no laaɓi, ɓe inna, "Hey, sooden ɗum enen." Kamɓe tigi ɓe sooda. Kamɓe halfinanooɓe yaw ndaara si no laaɓi ɓen. Ɓe sooda haa ɓe gayna. Ɓaawo ɗum laamu ngun nun aroya taƴa e ndin leydi ɗon parti njano hendo. Ɓe yiltanono oya, ɓe porta plainte contre makko. Haray hihi ko honno ɗum woniri? Si tawi ɗum signalanoka ka kaydiiji, wonde awa ɗo, ɓorde ɗo, ɗum ɗo ko domaine état. Tawi ko wonno ka kaydiiji kon fuu, ko wonde ko kanko jeyi. Kono état on ari, ɓay ko état on jeyi yimɓe ɓen jeydi ɓe ko ɓe jeyi kon. Ari taƴi coggu lannino, jeyal iwtino e juuɗe oya, wonti e juuɗe sooduɓe ɓen. Ko ɓe yoɓuno kon iwti e wonde jeyal maɓɓe, wonti e juuɗe yeeyiɗo on mbuuɗi ɗi, ñam coggu leydi ndin, ko kamɓe perte. Jooni si mi soodi leydi e juuɗe ma ɗo, tawi hay huunde problème jokka leydi ndi. A wonanta ɗo garanti ha ñande darngal wonde hara e leydi ndin problème ƴaŋata ndi. Si goɗɗo no waawi aroyde jattanmi, ma laamu no waawi hettutude. Ko woni laamu ngun si tawi ko laamu nunɗungu, si ɓe ari ka tawi ko habitation, si ɓe hettay nokkuure nden ɗon, ko hiɓe jogii haqqe hettugol fii waɗugol golle ko kafa, hono lekkol, labtaane, taraw, e ko wayi tewano noon. Kono noon ko ɓe rembourse oya, ko wanno fere kon fof, no moƴƴi kadi ɓe ɗaɓɓanamo leydi nokku goo. Kono au moins si ɓe ɗaɓɓanama ko ɓe ndaaru fere fewnɗo mo ko leydi ndi soodete kon. E si goɗɗo no golla toon fof e muɗum, hara wonaa kamɓe tun waɗi prix on, ingénieur ɓe ara nunɗuɓe hoolaaɓe, ɓe waɗ, ɓe valida, laamu ngun jonnita on tigi. E aduna on fof laamuji ɗin ka nunɗal ngal woni toon ko non wa'ata. O wiyata ko nazul milkiya, wano men anndi wano Saudi, woni takko juuɗe ɗen haram on ɓay ɓe faalama yanñude Makka e Madina, tawa ɗum fof koko hoɗa. Étage ko ɗum building ji ɗi tawata 15 étage, 20 étage. Laamu ngun ɓe arda e ɓe, kamɓe ɓe yoɓay, mo ɓe hara no faala wuri yo mashru on hewtu kam. Kono nanta goɗɗo torki Allah. Allah yo tawɗo hara ɗo kadi no tawa e ko wattete ka nder ɗuma ko. Parce que ko ɓe yoɓata on tigi kon. Kadi ɓe jonnoya mo leydi goɗɗum ko ɓe yoɓata on tigi kon, machallah. Ko fii tun alaa coggu. Ɓe yoɓa, ɓe valide laamu ngun ɗum manno. Jooni haray oɗo, ko kanko laamu ngun o dowa wullitaade hoore muɗum. Ko fii honɗum ƴettan ɗon ɗo? Min hino kaydiiji an ɗi. Ɗo ko habitation. Ɗo na taraw na ɗum, ɗo na ɗum ɗa. O yaha ka justice. Normalement, ka justice. Justice ñaawa e laamu ngun, ñaawa e laamaaɓe ɓen. Fof lanɗo on e laamaaɗo on fof ka justice, si tawi ko justice goongaajo, wona semblant ji ko woni e nokkeeli goo e leyɗe goo, haray fof ko yo daro ɗon, on tuma ɓe justice on yiyata, laamu ɗo ko goonga, so tawi on jogii haaje ɗo, on ƴettay, kono noon on yoɓay mo, on remboursay mo. Kono o to kan coggu lannino, ɓe waynondiri, o janfanooki ɓe, o ɗumannaaki. Wallahu musta'an.